golliniɓe rendo golliniɓe demgal golliniɓe leydi golliniɓe nguru balewo golliniɓe Afrique hande eɗen gari haalde gurdam goto e mabɓe o gorko mo kalaten ko Ten Kay Haydé golluɗo ko tiiɗi gollani leñol mum kono kadi gollani nguru balewo o gorko mo kalaten ko goto e sarinoɓe turde geenol woɗeɓe jabba e mum ko gorko naftuɗo leydi mum naftuɗo leñol mum naftuɗo Afrique hande garɗen koye gurdam Ten Youssouf Gueye holi gonnoɗo Ten Youssouf Gueye Youssouf Gueye ten gendi jiya ko wuro ina wiye Kay Haydé o yi aduna ko e ngoɗo wuro e lewru mai 1923 hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e tati Ten Youssouf Gueye waɗi jangde mum koto duɗal hebla africayankewal inniragal William Ponty gongal Sara Diamniadio ngal duɗal yaltini yontaɓe hewɓe e hohoɓe e nder Afrique nde o yalti ɗon o yaltiri ɗon ko wonde janguinowo o janggini e guuri kewɗe e nder leydi Mauritanie e dumunno juutɗo seede mum ko tuggi 1952 ha 1954 ko kanko wonno directeur école Hayre Mbara ko toon ni o adi hawridde e gouverneur Mauritanie ina wiye Pierre Mesmer e on saha noon gonɗen koye saha jiimade ko caggal jangde makko o natani ko wiyete diplomatie o woni nelaɗo leydi makko Mauritanie e nokkuji kewɗi e nder aduna o woni joɗaniɗo leydi Mauritanie to Bruxelles wuro lamorgo leydi Belgique o joɗanima leydi Mauritanie to New York o woni nelaɗo leydi Mauritanie e fedde gotago windere nde woni Organisation des Nations Unies Ten Youssouf Gueye so haalama hewɓe mijoto tan ko on nanganoɗo soka ha maayi e nder kaso kono Ten Youssouf Gueye jeeya koye ketogol windiyankoɓe e anduɓe leydi Mauritanie haralleɓe mum adane o windi e fannuji kewɗi certuɗi kadi ko Ten Youssouf Gueye windi to banggue pillol woɗɓe mbi millol to banggue Cameroun to ɓe mbi ɗum pefol woni roman bi inniraɗo Rella ou les voix de l'honneur e nder nde ɗo deftere windande 1983 Ten Youssouf Gueye ruttinima darde debbo e fayide mum e nder rende Afrique gonnoɗo e saha jiimadi o fillima hen fannu dewle hanki e juɓɓudu men e tagoje makko ɗiɗi hono Rella Congan e Hammadi Julde ten etima hollirde fannu e aadaji e pine no fannu aadaji e pine men goni e mayirde e nder kisam heso maako no aduna keso woniri goñorade pine Afrique ɓaleri o windi nouvelle goɗɗo e 1975 ina wiya l'oreille du Sahel o windi deftere mago sifotonde ñalade dartol cattuɗe les exilés de Goumel ko jiidani ɗum Ten Youssouf Gueye windi le réveil agité
teskama wonde e pellital pini gendiwal sukaɓe Mauritanie ko kanko darino ngam heblude sukaɓe ɓe to banggue magiyankagal. Ten Gueye windi e conci woni littérature ɓuri tengtude e deftere Pattam Lamiri ndo windi ina ruttono pini ngoral dande maayo. Nden deftere o iniri ɗum ko littérature orale du Fouta Toro, un aspect de la littérature pulaar. Youssouf Gueye ten gendi ko kumpitiɗo dartol Fouta Toro. No andirini dartol Fouta Toro ko hono noon o doliri dartol leydi France jimnode leydi makko Mauritanie. Seede mum tan ko hay e nder dumbirdu walata Ten Gueye woni dokkowo bindande woni dumbaɓe ɗaɓɓirnoɓe mo ɗum. Dia Abdourahmane kañum e Kan Mouhammadou e kala ñalawma hakkude waktuji 13 e waktuji 15 ina perlotno e yeeso makko omo haala tarik ina binda ɓe gonno koye nder kaso. Ete ala hen fof ɗo Ten Gueye udditta deftere fof ko e hoore makko woni. E nder kaso he omo yuɓɓinanno kadi jewte kewɗe tarik. Hay e nder télévision Mauritanie ha hande ina heddi e mofte mabɓe woni archive mabɓe jewte to banggue tarikh ɗi Ibrahima Sarr bisminombo e nder ayaw habrirde leydi Mauritanie. E seede wawdemo tarik e andude Fouta Toro, Ten Gueye ina waɗanno jewte kewɗe. Saydou Kane habri en ni ko kanko sosno yewtere lo Fouta l'écoute yaltannode e radio Ndar caggal mum arti radio Dakar. Nden yewtere wattinde e juuɗe Amadou Tamim Wane kanko woppiriɓe ɗum tumude leydi makko nelimo yo joɗono e ɗum to fedde gotago windere nde. Tarik Fouta Toro omo huñi ɗum sanne tuggi laamu Dia ogo ha yetti laamu Almamem. Youssouf Gueye ten gendi woni kadi kalfinaɗo OTA, Office du tourisme africain e nder leydi Mauritanie. Ko nden titode ni nawimo to Paris laabi kewɗi. Omo jogino cihlagal keringal e tariki yankoɓe lolluɓi to leydi France. Kono e wiide makko omo farnotono Cheikh Anta Diop windi yanki Faraysi biyeteɗo Alain Dekou jeeyaɗo to leydi France ina jeeya kadi ɓe o yeɓanno. Ten Youssouf Gueye andaka e lundiɓe leydi Mauritanie so wona e 1986. Koye nden hitande o tumano jeeɗe ɓen winduɓe ɗereji goytali tugnade e gonka e caɗele hiiɗede nde ɓaleɓe guuri e nder leydi Mauritanie. Ko ɗum woni sababu nangal makko e lewru février 1986. Ko nden hitande kadi o ñawana duuɓi nayyi ɗe o foti lerade kaso ɗum wanno ko nayi lewru septembre 1986. Nangal makko kadi pelle kewɗe darima beela ombo woppe taw kadi ko pelle winderiyankoje. Fedde OIF, Organisation internationale de la francophonie, darima hen. Darnde nde darino to banggue bindol ni e teddungal innama aade addinimo inderede jeenari OMDH to banggue teddungal jangde. Ten Youssouf Gueye woppi sukaɓe jeenayo ɓe woppidi dongal teddungal. ɓen ɓe Youssouf Gueye wurduno e nder dumbirdu kolliri gila 10 lewru juillet 1988 ten ronki ñamde ronki yarde e nder kaso. O lajdi hen ha e mayirde lewru août ko nden o itta ɗon o nawa to nema ñande go lewru septembre 1988. Ko toon o heddi ñande aljuma ɗiɗi lewru septembre 1988.
ko toon e nema kadi o wirna ñande capantete goo lewru août nde o arante ɗon wiyama wonde o lelime koyɗe Ba Mamadou Sidi e nder boowal kasongal lebbi 14 ɗi o waɗi to Nouakchott o alano caɗele kono lebbi 6 wallata ɗi goni lebbi kaɓniɗi lebbi lor e lebte wonande oɗo ƴettunoɗo gurdam mum foof o rokki ɗum leydi mum ten Gueye ne joguino muuyo windude deftere e gurdam mum to walata kono noon ɗum laataki o wirni ko ñande 2 lewru septembre 1988 balɗe 26 pawi hen jiggo Tafsir Abimbo ñande 28 lewru septembre ɗum ko bojji Satambara e nder kasoji Mauritanie jiggo Tafsiru ina jeeya eɓe paaɗen to banggue simtude gurdam e ɓen golliniɓe nguru balew golliniɓe demgal Pulaar kono kadi golliniɓe Afrique